weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hawre bonji tir yimme ko on waktu yoni ha to haalirde jawara kame ñiɓirde ahmad dia gorko mo tir yimme e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ñalawma tataɓejo ko fate banggue daka mo madina gounas joɗiɗo guila nayduɗo hen lewru khalifa général mo madina gounas soti konngudi mum gam artude golle gardude hoorejo leydi sénégal waɗi e nder leydi sénégal to leydi mauritanie jamma hanki o woni jaw pellodiral hakkude nayoɓen salafiste en kamɓe ɓen heenoɓe nduɗon dombiri tawitedu to noksoɗa ɓe nayo salafiste en mbaɗe ladde koninkoɓe ɗiɗo taw kadi ko ɓen henanoɓe oɗon kaso mbasi hen pittali mumen to leydi mali ɗiɗo liggotoɓe croix rouge kañumen bifta hakkude gawo kame kidala wi aminata sise joguiɗo konngol CICR haɗo ɓe cuwata o yitede kabruji men to guine konakiri ene heeɓo ñalawma woni jeenayi ɗiɗo hen lewru seppo mangoye nder leydi ndi hakkude société civile kamɓe ɓen cate tambiɓe dawrugol leydi ndi kono laamu ngu holliti ko loppet ala e ɗiɗon seppoji kabruji men mana wen ha to côte d'ivoire burkina faso niger ghana ma en dia ha to leydi tchad kame tunisie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken tokkorji noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a ittaɗa hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui karƴak ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawi wondi hen jokkodira e tongoje gorel teya so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi mauritanie jokkodirta koye ramata mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto mbour jokkodirta koye saydou ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto bonji gonɗa jokkodirta koye salamata ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi france gonɗa jokkodirta koye haruna gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗen gorel teya dañen jaam calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde are dow moɗon onon yiɗɓe kanŋe e haalisa
ko baylo tafowo ngana kettinaɗo e golle moma nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a ligge dande ñallata ko yeɓede Mamoudou baylel si gorko mo mbolo yela tafowo ngana kettinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde ene tawe to Douala leydi Camerouna kono hande kadi ene tawe e nder capitale Dakar to wiyete Parcelles Assainies unité 21 so tawi ari ha Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani Marso Dior waɗɗani Brioche Dorée o waɗɗani monument Serigne Bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 koɗon tawete bijouterie concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie concorde haɗani ɗon tana ene jogui montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie concorde ma heɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe jogui lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornateri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie concorde wattu woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi WhatsApp so Douala leydi Camerouna so tawi kadi ko Dakar lamorgo leydi Sénégal bijouterie concorde e dow moɗon tafanma kanŋe tafanma halis yaada e jamanu ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗindo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tati fina yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safa rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kille mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗen leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbakkatidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo o guya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leɗɗe ñamojo France CFA ko temmennayyi CFA ceerno Djiby Sy numéro mo weeva wonande yiɗɓe waɗnede listihara ko 77 653 0367 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko ciggam nangue wolgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare
ciggam nangue wulgue diaw e garde gola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala o saaha mo gonɗen koye nguleki e korka faya aɓe jogui congélateur uji solaire moƴƴi batiraji ponoje panno solaire aji taw kadi on congélateur ko nangue dognata ɗum sa noddiɓe ɓe mbaɗanma installation e galle mabɓe taw kadi kala waktuji ɗiɗi ene yaltinanma kaaƴe glace moƴƴe jaaduɗe e jamanu ko wona ɗum ko kadi congélateur o omo nawa gueɗe kewɗe goɗɗe kala siftinde on ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi Turki kono kadi aɓe jogui batiraji ponoje taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turki kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw so galle ma so woynduma so forage maɗa hay so tawi woynduma ko 100 métre maɓe jaltinane ndiyam keelelam timmuɗam moƴƴama ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui téléji moƴƴi frigo ji moƴƴi congélateur uji moƴƴi climatiseur uji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa lampaji moƴƴi sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma ha timma an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa weltima duña jinggo e poos gam ciggam nangue wulgue diaw sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tonggode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 nden tonggode ene waɗi WhatsApp walla jokkodira e tonggode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde jeegom mbooy hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba kabruji mene ɗemngal pulaar hande watti balɗe tati daka mo Madina Gounas ko jooɗi gila ñande nayyi woni aset jawtuɗo henno e tawtorede hoorejo leydi Sénégal e bismago wonande khalifa mo Madina Gounas woni ceerno Alhaji Ahmadou Tijani Ba mo ganduɗa kam woni gardiɗo oɗo henno daka mo Madina Gounas caggal nde mawɗo leydi ndi yetti toon ɓe calmodiri ɓe juurodiri ha toon to daka ɓe kuccodiri e dental ngal kala nden noon kanko ceerno wo hocci konngol ngam artude e toɓɓe jaaƴe golle mawɗo leydi Sénégal de golli e ndeka leydi ndi wo holliti wonande kanko mawɗo leydi ndi Sénégal wonande ɓen ɓe o lomtiɓe kala ko golli ko bila makko ko bila mantiniɗo tene kadi kalɗo beddiɗa guitema a yiyat kanko hoorejo leydi ndi ko golli ko ɗum noon ko golle moƴƴe no feewi kadi golle moƴƴe ene poti haalede ene poti kadi hollirede nde tawno golle moƴƴe kam woni a neɗɗo e kala a sifa kanko hoorejo leydi Sénégal wo suuti toon konngudi makko wo holliti e nder aduna kala ko yi ɗon ɗo daka Madina Gounas ala kalɗo yi ɗum kene tolno e balɗe sappo ɗon ɗo yimɓe keɓata ladde enen juula enen janga enen duwo enen ñaago ɗum noon wo holliti so tawi ceerno Alhaji Ahmadou Tijani Ba so tawi tan duwima Allah jaaboto yo duwono jaam leydi ndi duwono jaam windere nde tawnoɗo saaha leydi ndi ene hato jini e ndiɗon mbaadi to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ko fate banggue limore taw kadi yaltini ɗum ko professeur wonande université Cheikh Anta Diop taw kadi ganduɗa ko fate banggue wonande cancer taw kadi ganduɗa ko fate banggue cancer oɗon bila kulɓiniɗo no feewi taw kadi yaltini ɗum oɗon bila mo ganduɗa kollirɗo kene tolno e ujunere e temed tati e sappo e ɗiɗo taw ganduɗa ko debbo baso fittani mum e kala hitande tawi noon ko professeur Oumar Gassama holliti ɗum ɗon taw kadi ganduɗa nde ɗon limore ko limore musde no feewi wonande ɓen rewɓe joguiɓe caɗele cancer taw kadi ganduɗa ko cancer du col de l'utérus ɗum noon koto ɓiɗɗo sawotoɗo wonande jogaɗi ɗiɗon cancer aji ene jeeyi sababu ujunere e temed tati e sappo e ɗiɗo debbo yaltude ɗuna
e kala hitande nder leydi ndi Sénégal ujunere e temedde jeenayi e capantate jeeɗiɗi wonande kan teskaɗo wonande ɓen joguiɓe ɗiɗon ñabbuji ɗum noon ko hunde ɓurde hulɓinade e nder leydi ndi e kala hitande ene ɓeydo to banggue wonande cancer du col taw kadi ko l'utérus ɗo ɓiɗɗo wonata ɗo ɗum noon adda ɗum nago infection ngaji nde yimɓeɓe ndentoto woni produit ji wadde nder terɗe mumen ha tenti woni gueɗe kala ka famani ya ƴewtoyo ɓanduma ɓurata yawde gartaten koye accident musɗo baɗɗo to Koungheul on accident jeeyi sababu goto wasi fittanum goto gañi hen taw koye lawol RN1 taw kadi ganduɗa ko auto goto toyta Karola dogannoɗo jinnoɗo dublade camion ngaji ɗiɗi hawre mécanicien ɓe ɗiɗi sukaɓe ene gone moto mumen Jakarta hedde nokku biyeteɗo Cande ko ɗon noon o feri ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo hen goto kam ko ɗon e ɗon wasi fittano muma goɗɗo noon ne tawe toon to hôpital mo Kafrina ngam hebde cellal muɗum kanko suforo noon caggal Costa wonangama ngam tawede yinnodemo dublade ɗiɗon camion ngaji jeeyi sababu feradeɓe ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo wonnoɓe moto taw ko mécanicien en sehilaɓe ɗiɗo yahannoɓe golle mumena terre DG APEX Abdullaahi Balde arti caggal e jokkodire ɓen rendidaɓe wonande terre ɓe leydi France ngam hollirde miijo mawɗo leydi Sénégal fandare makko ko caggal dawal gadinigal wonande terre dogde ɗum hakkude Diamniadio e Dakar Diamniadio dawal ɗimmal ɓoyata gasa ɗum ko hakkude Diamniadio ha Fenma to bowal laaɗi diwoje ngal jas woni Blaise Diagne kono kadi dawal tataɓal ngal mawɗo leydi ndi yiɗi himmirande oɗo saaha ko nannoyde terre toon to Mbour ha Fenma to Thiès ngam newnude yangara hakkude ɗe henna guure faade nder leydi ndi sene faade e nder Dakar e hoore mum ɗum ko golle ɗe mawɗe ndi heɓani o saaha mo gonɗena ambassadrice Sénégal taweteɗo toon to Tunisie woni Rahmatullahi Ba Faye warte yaññade hollirde wonande Sénégal naɓe taweteɓe toon to Tunisie ala kala ɗo ɓe teski hen ɗo Sénégal najo lebta walla ni nanga kono noon tugganma gila Covid ari wonande koɓe binditino taw koye Sénégal naɓe taweteɓe to Tunisie ɓe jettima temedde jeetato Sénégal najo ko wona ɗum ko noon jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal holliti wonande kala ɓiɗɗo Sénégal najo taweteɗo to leydi Tunisie jiɗɗo artude leydi mum nde winditoyto ɓoyata ene gasa laamu ngu ma ƴettu laana ngam artirde ɓen Sénégal naɓe yiɗɓe wurtude e nder leydi mumena ɓen nehoɓe kala ko diwata waɗi bibje guilay guertoɗe ko nandi hen kala woni volaille ɓe kolliti kamɓene wonande goƴe mabɓe oɗo saaha ɓe teskima ɓeyto gola ko fati banggue ñamde guertoɗe e ko nandi hen kala ko goƴa mawɗo no fewi nden ɓe kolliti ɓe codanno sac mo 50 kilo ko ujunnaje tati yeehi noon ha yetti ujunnaje tati e temedde jeegom oɗo saaha sa waɗani ujunnaje nayyi a heɓata sac mo 50 kilo ko fati banggue ñamde guertoɗe e ko diwata kala ɗum noon ɓe kolliti ko caɗele mawɗe no fewi ɗon ɗo ɓe codata kilo goto temedere capanɗe jeegom ko caɗele mawɗe no fewi ɓe erima jagorɗo nde tawno kamɓe nehoɓe guertoɗe ɓe jeeya koye fannu jagorɗo ndema ɓe erima Ali Nguyi Ndiaye nde wawata fabadeɓe oɗon fannu saabu ɗeɗo henna gueɗe so tawi ustaka ma won caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue jayidi yankoɓe ɗiɗo wiyaɓe teb kanko on jayidi yanke mo TFM woni Mouhamed Papisa Diaw kay mo TFM ɗum ko ñande aljuma nde sanga 23h caggal nde o dognanno oto makko o wattidi koye buɓɓade e oto mo ganduɗa wattidi koye buɓɓade e oto taw wattidi koye buɓɓade oto on mo buɓɓi o ene tawe ha hande to hôpital suwa taw heptude cellal muɗum siftinde on noon kanko ena Papis Diaw wonande décembre hitande mayde nde o ferinoma debbo cewiɗo jagganoma kono wa accita ngol lawol e nder oto makko tawama toon butulaji sangara taw kadi wo dognanno koye mbaadi kanko hoore makko wo jeeya hoore makko waade tan no kom mandilɗo ni ñalawma hande onon watte defere ngam faade toon to kaso fadde ñawore makko goɗɗo o kañumne ko jayidi yanke mo Walfadjri woni Pape Ndiaye onne kadi ñalawma hande o ma dar ñalawma hande ne tawe toon to tribunal en cuwata o hebde en ko laaɓi so tawi o deframa walla ala
so tawi ruttitima toon to parquet on kadi nanguira koye nder émission yewtere nde o bismono haalde hen ko yenanaka e haalde hen konnguli ɗe gadda fitina to banggue ñawoje leydi ndi a Sénégal ha joni keddorɗen koye Sénégal jeeheten ko toon to Saint-Louis tana musɗo baɗɗo toon ñalawma hanki o to leegal Pikine ko suka debbo mo duuɓi nogas kañum fi laaɓi suka gorko mo duuɓi 19 on suka gorko mo duuɓi 19 nottortoɗo inde Saydou Sow ko ɗon e ɗon wasi fittande mum suka debbo noon ɗo saaha jaggama ene waɗa garde à vue ɗum ko caggal nde ɓe dugdi seeɗa suka debbo yeehi galle mumena addoyi laaɓi waɗe makko suka debbo noon ko jeeyowo a liɗɗi to Saint-Louis keddotoɗen ko cum waɗi toon hanki to leegal Pikine e nder garage goto camion ngaji ɗi firgoneta camion ngaji 6 gonti ndondi cum goɗɗo baɗɗo ko toon to Bambeya nokku men mbiyata Ngolo tonne kadi ko wuuro tawetego woɗɗani Bambeya kene fottosanga 13h e wiide APS Jean Modou Tine holliti ɗum taw ko jangguinowo kene tolno e tibaji 6 gonti ndondi guertoɗe e beyi yoga e jawdi humidi ko heewi hen o holliti heddima e nguɗo henna a cum hande o ko tampini Dakar ko cannabis woni huɗo bonko taw koye mbadi gondi cannabis électronique taw kadi ko simme bonɗo koye mbadi électronique ene simme tawa andata ɗum ɗum noon ko drogue dogowo hakkude États-Unis d'Amérique kame Dakar ɗum noon fuɗɗi koye koli goto giwɗoy GP iwde ɗum toon to Amérique arde Dakar 13 février mayduɗo en red duwagne noon moɓɓi guite gam salade yiide ɗum beele loskude holto ɗi koliji payi nden yalti ɓe batti hen noon haaqillaji losko haaɓe gandi ɗo fayi ɓen nangaɓe hen ko tato nangaɓe hen ene hen nangaɓe hen ko tato SF MB ne wonde OHG ɓeɗe hen mbiya hen teɓɓe ɓe gollodirta woɗɓe noon heddiɓe ne jiile cuwa taw a yiitede jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe hol kabaruji garanden kikiɗe hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennagal hettoɓe Beltare TV. eɗen gandi Daka Madina Gounass udditi gila ñande aset ina wayno subaka fof won auto gabbotoɗo walla autoji ɗiɗi ɗum noon ko noon wonirta ɗo ha aljuma ha yettonma aset ñande fof Ziguinchor e département Ziguinchor won auto walla autoji ɗiɗi ummo ina gabbo fewdoto e Daka. eɗen gandi ga dental ngal e ngal heewi doole no feewi. so tawi en jeehi e tourné président de la république Macky Sall eɗen gandi aljuma o yehino Boggal ceerno Abdourahmani Bari o yeehi Jama ɗum ɗo foof eɗen gandi o waɗi hen tourné ina wayno Boggal naaɓe yentude e Jama naaɓe mbi kamen dey mbattat tan ko président de la république e jonde muɗum saabu yimɓe fof jii liggey makko mo liggey o hay gumɗo ina andi o liggeyma saka noon joom guite ɗum noon ɓe noddi ko deeƴal ɓe noddi ko élection belɗo moƴƴo taw ko peewɗo e goppa usta dille ɗe yimɓeɓe gona e liggade. hande dey ina wayno kadi tali o kadi finiri nano to e yaltirde usuy fewde Kapsikirim accident waɗi toon hande ina wayno camion kadi boɓɓima e leydi o waɗi saran o yani e lekki ɗum noon ina waɗi goto mayɗo waɗi tato belsuɓe ɗum e subaka he waktu 6h subaka ɗum woni ko kewi ɗo e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor. so tawi en ummima ɗon eɗen gandi ha joni dey ina wayno toto Ulampan tekkere ina luuɓa hakkude mabɓe ɗiɗo million ngaji Abdoulaye Baldé tottuno holɗum million ngaji 3 e madame Assoumane Diatta ministére de commerce AC ministére commerce tottuno ina wayno de ha joni deeƴal heɓaki hakkude mabɓe. ina wayno noon haala ka yettima e laamu nanato e tribunal ɗum noon ko woni yeeso daɗani guite. ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Ishaga Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Ziga FM jokkodire Sar Abdoulaye Saar yo Allah hokku en walde jam. Amadou Ishaga Kebe yimoɓe pulaar mbi ko kalis ko jarabi yo rente boni mum famɗani woto tefte ɗanninowo nayeɓe hay sene ƴette goynoɓe sukaɓe guilay tete ɗum noon kamɓe ɓen wullaɓe to hen million ngaji ɗi
yoɓe ndento gila bonande ɓe ko heewi koye Sénégal keddoɗen Amadou Isaga Keɓe gartuɗen koye combat gulɗo jew hanki baɗɗo toon to Bawal Arena ngal pikkino Dakar combat hakkude Sa Thies kame renga ɗum noon waɗi caɗele mawɗe no feewi ɗon ɗo arbiɗe o Rocky Polgu wonande renga ɗum noon ko caggal nde Sa Thies tuggi koyɗe mum ɗiɗi koppi mum ɗiɗi e leydi e juuɗe mum arbiɗe o holliti wo yani hande subaka o noon wo joƴƴini ɗerwol makko to arbitre mawɗo ngam wullitade o yanani ko wana ɗum ko noon jamma hanki o ɓen sukaɓe ɓe bonni stade o ɓe keeli toon siège uji kewɗi te kadi ɓe jippima e booli kala moɓe pottuno so tawi kay dogani wattidi kay ko soppinade e leydi ɗum ko Pikine ha fayenma Guédiawaye hanki ko gulali mawɗi ha fayenma toon to Thiaroye kala sengi wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jamma hanki o fuɗɗi ko 21h ɗum koto Dombirdu ndu Daaru Nayima ɗum noon waɗi ɗuma ko nayo taw ganduɗa ko salafiste en dumbanoɓe taw koye tuumaɓe e gueɗe ceɓɓitiɗe jogade armée ji habtade armée leydi Mauritanie taw kadi ko jeeyede Al-Qaïda kame pelle goɗɗe hen ɗiɗo noon ñawanoma ñawore mayde kaddi gurdam ɗiɗo heddiɓe hen goto ko duuɓi jeeɗiɗi goɗɗo ko duuɓi sappo ko ɓen mbaɗi hanki fitina mawɗo e nder nduɗon Dombirdu ɗum ko caggal ndeɓe keeɓi fetel goto e henoɓe mo hinde Kalashnikov ɓe battidi ko fellodirde e ɓen henannoɓe oɗon kaso ɓe liiɓi hen ɗiɗo ɓe gañi hen goto ɓe ɗiɗo ɓeɓe liiɓi ɓe mbasi pittali men henannoɓe wonande kaso goto noon gañima hen ne tawe to hôpital kamɓe nayo noon ɓe mbaɗe ladde ɓe dogui jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu oɗo saaha losko yañgo no feewi ma uddite hen beele ɓen wadɓe ngal baɗal mbawa tigui yiitede ko wona ɗum ko subaka hande o jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu jagorɗo konu kame jagorɗo ñawoje jillo yima to hôpital ngam salminoyde on gañiɗo heno ko wona ɗum koye duwanade ɗen koninkoɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali men juulaɓe caggal tisubara mbira kikiɗe hande o ko wona ɗum ko noon so en garte ɓen salafiste en nayo hen ɗiɗo woni Mouhammed Al Rasulu on tumira ko jogade armée habtade leydi Mauritanie taƴana kaddi gurdam e kaso goɗɗo ko Cheikh Walad Al Salik on ne kadi ko 2011 ñawano on noon dañino ɓoccitade 2015 dogi jaggoya ko toon to Guinée kañumne taƴana kaddi gurdam e kaso ɗiɗo heddiɓe hen goto ko duuɓi sappo goɗɗo ko duuɓi jeeɗiɗi 2020 et 2021 wonno ñawore mabɓe ko ɓen mbaɗi oɗo fitina mawɗo hanki o e nder leydi Mauritanie to capital lamorgo leydi Mauritanie ko wona ɗum ko ambassadeur mo États-Unis de Amérique erima yimɓe mum nde mbasata woɗɗoyde ndentade no feewi woto jangu wadde e mumen ko wona ɗum ko lycée française hande ɓen élevaɓe yinnoɓe ƴettude oto ngam faade toon to wuuro wiyetengo Adrar ambassade mo leydi France haytini wonande nguɗon jillu ha diwa oɗo saaha gonaɗo taw koye oɗon fanno to Mauritanie keddoɗen ha joni gartaten koye hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani baɗɗo jillu mum to duha Qatar ngam tawtorede jonde Nations Unies wattude 5e session mo ganduɗa kala duuɓi sappo ko lawol gotol waɗata hikka noon jonde nde jooɗi ko toon to duha lamorgo leydi Qatar ngam yurnitade leyɗele joguiɗe caɗele poɗɗe wallede kanko hooreji leydi Mauritanie wo holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no feewi ngam haɓade basale nder leydi mum so tawi kay woni Mauritanie taɓal mum wonande hitande 2022 ko 5 piccal tati 2022 gaga hen 2021 ko ɗiɗi piccal 4 wo holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no feewi ko wona ɗum ko kanko hooreji leydi Mauritanie ko hanki wo ƴetti ɗon lanama ko ndiwaw ngam yaɓande toon to Émirats Arabes Unis wo jaɓɓa ko toon to boowal laɗɗi waje ngal Abu Dhabi kanko noon jilluma ko toon ko jillu cehilagal kame golle kala siftinde on leydi Mauritanie Qatar taƴodirino duuɓi ɗiɗi e laamu Mohamed Ould Abdel Aziz ɗum ko caggal nde leyɗele golfo taƴi wonande leydi Qatar ngam tumede juuɗe mum ene moddi yoga e pelle ceɓɓittiɗe ko wona ɗum ko kanko hooreji leydi Mauritanie ene wonde Jeynil Abidine wulde Cheikh Ahmed gardiɗo
patrona en ɓe erima worɓe jomen ngaluji ɓe leydi Qatar nde mbawata addude ngaluji mumen mbaɗa investir e nder leydi Mauritanie sabu leydi Mauritanie ko leydi beldi gollade no feewi e wiideɓe ha ɓamta wonande faggudu taw ko gueɗe dendaɗe wona ɓe daña hena qaswani yewtere nde o bisma taw koye BBC scène anglaise nden yewtere noon arti e namde demo holno yiiri jokkodiral leydi Mauritanie Russie wo arti e yaññade kono kadi wo holliti namdal ngal wo namda jokkodiral hakkude Mauritanie wagniére wo holliti ala kala ko Mauritanie jokkodiri e groupe société privé mo wagniére ɓe leydi Russie ala kala jokkodiral gongal ɗon ala kala kaldiggal wo holliti betaɓe piiɓi jokkodirde wo holliti Mauritanie ko leydi maridi e fina mum kadi ko leydi joguidi fodde mum ko leydi kadi joguidi hoore mum ɗum noon wo yiyani kala jokkodiral ɗo saaha ngal Mauritanie ne ɗaɓɓira ngal ɗon jokkodirala to leydi Mauritanie keddorɗen jagorɗo transport leydi ndi hanki waɗi erago mum wonande entreprise aji rokkaɓe golle booli e nder leydi ndi ɗo e balɗe sappo ya taw kamɓe kala ɓe gummanima golle mabɓe kowona ɗum koko satti koko fawete hen to asaba barakana ha fayen ma toon to basse west ko wayno adele bagro kame am dia e nokkuji goɗɗi kala wonande golle ɗe ɓe dokkaɗe nde wonata golle toppittaɗe parti bloc ɓe jeddi ha memi leydi wonande wiide wona kamɓe mbaɗi wiye hello mabɓe Facebook ngam windede hen wiyede ɓe mbiyi wonande sukkaɓe Mauritanie naɓe hewɓe nanayi boli faade America ene gewi banggue Mexico holliti wona kamɓe bindi ndeɗon windande kono kadi yo waɗe loskoji ande hol binduɗo ndeɗon windande e oɗon fannu wona kamɓe bindi ɗum ɗon tourisme en ɓe leydi Europe ɓe leyɗele Europe kene wona 94 laana yettima 94 ɓen wangotoɓe e ceeneɗaɗe ɗe atar jettima toon to Bowal laaɗe diwaje ngal atar teskama kene tolno e ujunere e 54 ndeɗo hitande woni ko yetti toon to Mauritanie taw koye mbadi wangade gure nayeje e yiide fina tawa leydi Mauritanie kamɓe mari ndi moma e nder laaɗe 12 giwɗe toon to leyɗele Europe sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali ɗiɗo taw koye gollotoɓe CACR woni Croix Rouge kañumen goni biftaɓe ñande samedi nde woni hecci hanki hakkude gawo kame kiidal hakkude gawo e kiidal wi Anadolu Aminata Cissé gardiɗo joguiɗo konngol CICR taw kadi wo holliti ɓe bifta waɗɗani kerol Burkina Faso taw koye nokku biteɗo kasbare noon kene foto wonde 110 kilométre hakkude mum e gawo keddoɗen koto leydi Mali wonande mogiyankoɓe leydi Mali ne jogui sunare mawde no fewi nden sunare ɓe mogiyankoɓe leydi ndi jogui ko jaltugol aduna debbo biyetenoɗo Fanta Tarawore ɓurno andirede FC mo ganduɗa darde mum kala wonno ko fati banggue mogiyankagal ƴellidde mogiyankagal e nder leydi Mali ɓamɗo wadde mogiyankagal mum guila hitande 1982 woni 1982 jiiɗo aduna toon to nokku mbiɗeɗo Sido ne tawe e nder Bogoni jarawoy hedde duuɓi 60 kam woni basɗo fittande muɗum laamu leydi ndi kamɓe mogiyankoɓe leydi Mali kala koliti ko basal mangal danda wonɗo darnuno wonande mogiyankagal leydi Mali jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mali holliti e nder conférence mo yuɓɓinno ñande tati nduɗa hen lewru ko ñalawma hande altina 6 lewru mars o fuɗɗitto ko fade banggue campagne covid-19 mo ganduɗa ha hande ene fayni ɓiɓɓe leydi ndi ne fayni kadi wonande ɓen anduɓe ɗiɗon fannuji wonande on campagne moɓe jiiɗi umminde hande taw ganduɗa koto maison de anti toon ɓe jiiɗi wadde ɗum to Bamako ñalawma hande o tugganma duuɓi 12 ha fayenma dow ɗo ha 15 lewru mars kala kato jinɗo e wadde vaccin mum ene wawi arde waɗa vaccin muɗum ko fade banggue ñawore wonande Orange Mali kame Mauve Africa Mali tel
ñawore nde ɓe liɓano e dow maɓɓe ñawore liɓanode dow maɓɓe aɓe joɓa kene tolno ujunere kene tolno temedere capanɗe jeeɗiɗi milliard ko préje France CFA la cour suprême jaɓi hettade hujjiyankoɓe maɓɓe noddinnoɓe ndeɗon ñawore ɓurti koɓe pawa ko ɗum ne teddi tene kadi ko société ji gonɗe nder leydi Mali ne joɓa lempo ene joɓa fodde mumen holko saabi ɗeɗo koppareje kala aɓe pawe dow muɗum ñawore maɓɓe noon nodditande jogori wadde ko 13 nduɗo lewru mars capanɗe 5 milliard ɗum yoɓat ɗum ko Move Afrique Mali tela ko heddi ko kala ko Orange Mali ɗum ko laamu leydi Mali fawi ɗen kuule e maɓɓe ngam wasde ngarɗinde golle ɗeɓe tambiɗe jagorɗo leydi Mali taw ganduɗa ko défense colonel Sadio Camara jaɓɓima kene tolno e temedere capantato e joyo ɓiɗɗo malinaɓe iwɓe toon to Tunisie taw ngari koye laana ndiwowa nogas e joyo ko debbo 13 ko sukaɓe kono kadi hawɗo sahaɓe keddi toon to leydi Tunisie ha hande kala kay jiɗɗo artude laamu leydi Mali ene heeɓi artirde joomum ena sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry société civile kame cate dawrugol leydi ndi ɓe ndendani yiyande hakkunde mumen e CNRD ɓe erima ñande 9 nduɗo hen lewru seppo mango no fewi to Conakry mango kono kadi wonande CNRD laamu militaire ɓe kolliti hay goto woto seppu koko haɗa ɗum noon hewɓe waɗoɓe analyse en kolliti ya taw gueɗe kewɗe kulɓiniɗe jogorani somade hen no wayanno e kala saha so seppoji mbaɗi ma ƴiƴam tan huufa tene kadi goɗo hen seppo goɓe eeri ko seppo mango no fewi e nder leydi ndi kala Guinée Conakry laana ɗimma giwka toon to Tunisie taw kadi neli ɗum ko colonel Mamadi Doumbouya artiri ken tolno capanɗe 4 ɓiɗɗo guinenajo teddinoɓe toon to leydi Tunisie kamɓe kala ko kanko hoorejo leydi ndi jaɓɓiɓe toon to bawal laɗe diwoje ngal Conakry ne heena rewɓe e mawɓe sukaɓe kame yimɓe ɓe gona harɓe cellal no fewi sengiwi to leydi Guinée paɗen ko to leydi Côte d'Ivoire no wirno jagorɗo yangara transport leydi ndi ma lawɗina wonande permis taw ganduɗa ko point taw ganduɗa fuɗɗoto ko goo nduɗo hen lewru kene wona joni balɗe 6 ko fuɗɗi kam haɓade accident ji teskaɗi e nder leydi ndi kono kadi saabima hattani ngal kuulal ko naati ko accident musɗo baɗɗo ha ganduɗa kene tolno e 15 fittandu heddi hen on accident waɗi koye lawol PK 10 to Kucala hakkude mum e Bouaké ha ganduɗa sanga 19 heures kene tolno e 15 fittandu heddi hen sukaɓe tata taw ko cukalon tokosono yimɓe hewɓe gañima hen gam hollirede 2022 ndeɗon hitande tan yawtunde kene tolno e ujunere e temedde 614 fittandu heddima e ɗiɗo hen booli taw ko accident ji 2021 so tawi ko 2021 ko ujunere e capanɗe 5 fittandu hedde booli so tawi ko 2020 ko ujunere e ko tawi noon ko 2020 kene tolno so tawi ko 2020 ko ujunere e temedde 5 woni ko heddi e booli teskeɗe wonande kala hitande arde ene ɓeydo mayɗeli e nder booli leydi Côte d'Ivoire jagorɗo mum jaɓɓima wonande ɓen ivoirien wurnoɓe toon to Tunisie ken tolno e temedere e capanɗe 4 garti to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire jaɓɓiɓe toon ko hoorejo jagoɗo leydi ndi woni Patrick Assi holliti weltare mum gam jaɓɓademo arti hen noon ko rewɓe e sukaɓe mawɓe kame hewɓe ɓe cellani ken tolno capanɗe 4 ko debbo ene waɗi hen sukaɓe hewɓe no fewi to Burkina Faso jamma hanki o kene tolno e 11 neɗɗo mbasi fittanude hen koninkoɓe leydi ndi to nokku biyeteɗo Gassane ne tawe e nder leydi ndi ɗum koye embuscade baɗɗo hakkude worɓe joguitiɓe kame armée leydi ndi to Burkina Faso couvre-feu lawɗinama guila 3 nduɗo lewru ha 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen yogay région ngaji leydi ndi tugganma tan waktu 22 heures ha fayma 5 heures subaka hay goto woto yaha wona moto wona auto wona haydara so wona koninkoɓe leydi ndi ngam ɓeydude ndenka e kissal wonande ɗin région ngaji ha wona e jaam fesbakko 2023 28e édition gasi ha laaɓi
ñande nayinduɗo hen lewre tawtorede Burkina tawtorede président Faso bileɗo Youssef Habi mo leydi Tunisie gañima wonande médaille puccel ngel wonande taw ko ora e nder film mo juno hollirede ngarɗugol oɗon film to leydi Ghana capanɗe jeegom ndungu woni anniversaire mandittare jeytari leydi Ghana e yeeso britannique leydi Ghana ene jeeya e nder leyɗele ɓaleɓe Afrique jeytidi hoore muɗum ɗum wanno ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi woni 1957 ko nden Ghana jeyti hoore mum wonno ko jeegom lewru mars ne comme hande ni watti duuɓi capanɗe jeegom ko Ghana jeyti hoore mum nana ko fo ado ñalawma hande o waɗi manditare mawde no feewi koɗo mo bismi ko gardiɗo CEDEAO woni Oumar Sissoko e mbala to leydi Benin gardinoɗo hoorejo leydi Benin woni jeddone solgo holliti metti mum mawɗe no feewi ko fate banggue dawrugol leydi Benin ɗum ko jaggede gonnoɗo jagorɗo gardinoɗo landa boni yaya woni rakkeya moddugo mo ganduɗa hande ne tawe kaso taƴanoɗo duuɓi nogas waɗi joni duuɓi ɗiɗi e kaso taw kadi ganduɗa koye salanode wonande yogay candidature no addirno wonande Patrice Talon wonno ko 1 avril 2021 ko ɗum jeyno sababu laamu ngu ñaayuma gueɗe ceɓɓitiɗe duuɓi nogas e kaso waɗi duuɓi ɗiɗi e kaso kanko on dawriyenke woyonnaɗi ɗeɗon gueɗe holliti ko gueɗe ɗe potani wonde dawrugol leydi Benin sen giwi to Benin paɗen ko toon to leydi Tchad pelɓodiral hakkude remoɓe aynaɓe ngal pelɓodiral jibini kene tolno 14 fittandu heddade en to nokku biyeteɗo Kabiya ne tawe nder leydi ndi Kabiya ne tawe e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde nayyi naate guese ɓen remoɓe waɗi ngal ɗon pelɓodiral hewɓe noon gañima hen to Tchad communiqué FACT ɓen wiyeteɓe rebelle en limnoɓe wonande Idrissa Déby e wolde wannode 2020 deɓe kolliti 2021 jafoɗon ɓe kolliti wonande cukko walla mbiyen koolaɗo kuuɓal mabɓe laabi ɗiɗi ene sappane mayde daɗiɗo mayanno woni on biyeteɗo Abdourahmane Saleh ɓe kolliti ko laamu ngu woni caggal laabi ɗiɗi ene waɗa tentative taw koye wango achuwe ɗum noon aɓe jertina kala ko fate ɗiɗon fannuji Tunisie kene wona ujunaje yimɓe ceppi e boli Tunis ngam hollide metti mumen ko fade banggue faggudu leydi ndi yatirde caggal kame syndicat ji e rade laamu leydi ndi ko fade banggue forme moƴƴo beele wonande faggudu leydi ndi ɓuura wawde yarude yeeso ko wona ɗum ko hoorejo leydi Tunisie ngam yidde fewnidde yogay konngudi muma yaltini forme eɓɓoje kese gurdam hoɓɓe ɓaleɓe e ndera leydi ndi Togo Uganda ɓeydi cehilagal kame golle ɗum ko caggal jillo for yasimɓe hoorejo leydi Togo faade toon to Uganda sifande nandirala nden sifande ko hakkude Kampala kame lome to banggue koninkoɓe leydi ndi ha ɓuuri wawde moƴƴinde jokkodiral hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi to Niger commissariat police kam yana jamma ɓeɗo ngon jango noon waɗi ko hedde kerola Burkina hakkude mabɓe Burkina Faso nokko mbiyata Makalandi kono kadi waɗi goto gañiɗo hen kame kaɓirɗe kewɗe bonde hen joolam jaɓeri leydi Turki hande waɗi lewru yerɓande leydi bonde wannode hakkude leydi Turki kame Syrie ha ganduɗa kene tolno e ujunaje temedere fittandu heddi hen ha ganduɗa aduno kala neldi toon yimɓe faabo mbawa faabade ɓen ɓiɓɓe leydi ndi ñalawma hande o kanko on hooreji ndi wa yalti ngam hollide duwaw e duwanade hande hesɗitinde wonande manditare lewru oɗon séisme bonɗo bannoɗo toon to leydi Turki Grèce ko seppo mango waɗi toon kene wona ujunaje jippi e boli ngam hollirde metti mumen ɗum ko caggal pelɓodiral laaɗi ɗiɗi e hinde tereŋaji ha waɗi 50 ko fawi fittandu heddi hen ngal pelɓodiral gardiɗo gar ɗin tereŋaji oɗo sahani tawe e cuuɗi niɓɓi kono kadi wonande hoore jagode leydi ñaguima yafuya faade population ɗum ko caggal nde gardiɗo gar holliri ɗum ko jumre mawde no feewi Russie jagorɗo wonande défense leydi ndi yilloyima diwan Mariupol ne tawe e nder leydi Ukraine ɗo ganduɗa woni ɗon ko koninkoɓe leydi Russie ngam yurnitade mahatagol nokku ene gasa wonti nokku mabɓe Indonésie ko séisme
yerɓande leydi jeeyi sababu ha sappo e goho fittandu heddi hen capanɗe joyo majji cuwa taw yiitede ɗum waɗi koye ilahi o ɗum ko subaka hande o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garanɗen tikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaiki jam yo jaam Allah hiranena